Bon akiram ala akir ngon sengo suwana mi no wadi tey min andino en Senegal ko ni wiro ni ra eden kala kalde parce que debuté da wiano kasa no der walangara to ala nande hay kayya ka do mais nagi mi dum bongo himbe ko Senegal wayo ni mi wayude bay mi ko Senegal moni e ko do mi andani ko do mi nantani ko do mo wawani yide hude hunde je no haale no haale mais ko neddo teedo sa teyaare emira hakilma surtout hande mawbe men mi annanta ko jinna e men dini galleji kala ko haala be annanta kambe be yaltade be yaan heedula be jodi sur place ñi ñewon ne ko kambe buri nangude tigi tigi kala ko haala be ni wi'a ko ni e ni mais peut-être ang yalto do chaque jour ado yaha ko der saare ado andi ko wada am butani andude ko woni mo annanta kambe be no jodi ko saare ko be andane bon min dem min hen tranquille min hen tranquille mais kala min no wadi hen prévention tigi tigi min no reno mo wadi to berano reno kala hande prévention ji addaade wi'a mabire ni ni si Allah min tedi mo kala mi tedi min kala hawra waawen dum no wadde parce que hande ko fatina gol woni piyo parce que ñawo ala ngandiru no worri ala parce no rabita mi saadi ni hulbi ni tedi ni feewidi ni yaawi kon ko renagol tandal ko renagol tan neddo ko reni o taadi famdi no nyaay kala Allah vraiment o do nyaaw yalla danne mo modo danna mo ka imi ma ni yarren no lawre joni wana gotum parce que depuis nawna rende wadi joni fo no suudo afan joni hay goto ala dun me yeyray no law law presque sina yeye a yeye jipporto 10000 15000 joni hay 5000 sax awata jipporat parce que fo no doga mars ma on yahani ngal Allah mom yahani hay sede adem ko be hali kon rek la bangal soda gongol ndiyanda e sabunde wade auto javel en plus respecten ko himbe be hali kon rek wallondiren ko enen kadi way menen kadi way wallondirede sino wadi ko hala ko musiki nyaw on Allah wada e hada na ben ko woni ton en plus kadi ari ko sare do kono Allah walli en waranani en hay goto hombe dun nangi on kadi Allah sellimbe jam ha be wawa ruttade e der galleji mabbe he hombe annanta be na acci bibbe ha be wawa ruttade e der galleji mabbe topputo tanu mabbe on ko dum wana nyaageede si men continue kadi men wada ko be haali kon laabal ngal mom ko dum rek woni jam on e reena gongol kadi no reena moƴƴa ta e ton hay goto ala yaltude parce que be sira wa men on on kay mo reeli wi hay goto to yalt parce que kala yaltudo si nangama ham ko haaji mako ala hon ten parce que be haali ko be haalta kon ko luwa on hay ko te ko maxal jodi e tele haali te be respectani dum ta ko mabbe andi donc kanko ko waawi haalde ko luwa on ko haali kon ko dum watta makko je galle mako kala yaltudo non haabe nangi ma mako haaji mako ala hen parce que o halni on no wodi gobbe non sa yibe no jodo be no wiya ala dum wana gonga ko nangani ma wala nangani musido ma si nangi ma wala nangi musido ma andai su gonga wala wana gonga menen non menen men holike en tout cas men men wadai ko be haali kon la bangal mon côté on do men men wadai dum si Allah jabi do kay ko himbe be nyaagoto Allah rek dum haada ko ewri ton awa Allah walla men hombe dum nangi comme avant be arta ko galle mabbe topito bibbeji mabbe dum be wonay galle mabbe topito foi eji mabbe dum ko mi wata jettude ko be haali kon parce que la wayno de min be haali ko non mi yanaare hore am tella non ko gonga garbe ni affaire on ari parce que men men jettike ko docteur on haali ko woni heureusement goddo addi dum do nyaawon kon o yaltini wo ko debbo addi dum do o yaltini o yeyi ko men tarato nak yalla dande o affaire urda tidude kamen do o kilano ko bottono ko jon dusike parce que yimbe be mana be gayni hultude dal be gonne de be gayni hultude ko andi fi affaire nyaawo tagado ko wono da yede kon so goddo hulbini ma fi affaire on an a hula yaade sodugo le bagage goddo kare fon wawi wonde mais sir ma hi me wadde parce que piji hiidu me wada do fi ka sodate ko president haali kon fo himen me respecti dal parce que andi goddo ko neddo mawdo so haali ma e hunde a do respectunde parce que ko Allah jondimo wona hay goddo jondimo ni fo no wawi wonde ko haali kon je umma me respecti dum kon hunde wotere min no besila min no min sengwa min no manka la seda parce que gonnete mana himbe fi gollobe jemma ben andi goddo golla e jemma ni hedden 19h goddo heebe ben ko dum mana hoccito togral goddo hoccito do fi yee don ko waawa hebude fi hirande jono heureusement so tawami na ma 19h so sege so si rompre dans so Allah ma go respecte ko hala ko